Koye magasin yeyata ka boutique? Non, même pas. Siɗa faala anndugo ɗum a jokke lan ko saare an. Attends, hey. Attends, je suis ton professeur. Oui, c'est ça. Hey. Ɗa anndi ko no mi haalante? Ka wonɗa ɗo, ka wonɗa ɗo jiw. C'est ici que tu dois avoir le tout. Wattana yiila hay wonay ɗo baaba ɓiɗɗo ma. Wattana yiila jombo ma. Wattana yiila mo yewtidata. Ɓeɗo lutti. Parce que na hawji seeɗa. Ɗa mari ko haala, parce que na hawji ɗo bay. Tan mo no yaade tun. Alaa ɗo. Eh, monsieur, nan anndi. Ko min awa faalno ma jombude. Museejo faalno. Oui, mi annditi. Voilà. Na fii si mi anndita. Voilà. Yo naccu yewten ɗa inna lan le temps, le temps. Quel temps? Non, nan hawji woni seeɗa. Alors là. Oui, allô? Hono way, ça va? Hiɗa dari ko Carrefour ɗon? No accu lanndagol lan prix on, kere annda ko 500 000. 1 heure de temps de, na 2 heures de temps. Ok, ok. Jooni na yaade ɗon, déjà nan ko laawol en jooni. Awa. Malaaɗo, ko no woni 1 heure de temps 500 000? Oh, mi mana ya. Donc, ça fait impression. Mi to mi yee parce que nan hawji. Ah, ok. 1 heure 500 000. Donc, si mi faami, kaw ɗum. Eh, malaaɗo. Ah, papa? Monsieur. Ah, bonjour, nala toon? Masude? Toon, toon. Ah, wondaɓe fof no e jam? Alhamdulillah. Ok. Ɓe holliti on dennabo Ceerno Issa? Oui, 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 ils m'ont dit ça, ils m'ont dit ça. Eh, ko teddungal e mo. Awa, awa, mbaala teddungal. Eh, papa? Ɗo faalno en yewtu seeɗa. Voilà. Miɗo ka oɗo ɗo, kono min kadi quelque part ko mi arbitre jo, mi ndaaray. No ɓe innirta noon VAR. Miɗo waawi jouer rôle ji mum seeɗa. Ko noon woni. Donc, du coup, mi tawi yo mi aru yiitude. Awa. C'est par rapport à votre fille, Malaaɗo. Malaaɗo aujourd'hui, mo ƴetti comportement ji, c'est très étrange. Parce que hay style vestimentaire makko no ɓornorta, elle a changé. Et deuxièmement, ñande menen hari meɗen e séminaire ɗo, ɓe inni noon ɓe waɗi bal. Je suis allé en ville. Mais je viens, je trouve Malaaɗo. Quand j'ai vu Malaaɗo assise, ka o jooɗi ɗon, fayda si na ministre jo hannde jooɗtaako ɗon. Ɓiɓɓe marɓe. Donc avec des bouteilles, des boissons, ko min mi annda hay fii mum. E no woodi goɗɗum ko yaltani jeune ɓe ɓen hannde, qu'ils fument ça. Pooɗa ni, ana no juuti. Ko Arabu ɓe mi yirta ɗum. Ɓe pooɗa. Turkiya. Mi ari mi tawi mo waɗi lan ni, "Eh, monsieur, ça va?" Hay o ndaarama. Donc ça m'a étonné. E kadi à chaque fois mi yiyay mo ɗo otowal no artira mo. Si woni kadi o yalta. Si woni kadi mi yiya. Mi waddi ɗum e miñan makko, tout ça là, mais non. Hakkil maɓɓe ɗin. Hakke ala. O faytaani. Malaaɗo, c'est mon élève. Mi faytata en aucun cas. On faytaani mo fes. Je dis, je le réitère encore. Malaaɗo, elle reste et demeure celle que j'ai enseignée. Donc, je ne vais jamais l'oublier. Et surtout l'image que j'ai d'elle. Une fille intelligente comme Malaaɗo. Ka classe an. Non, elle a laissé un vide quand même, hein. On anndi o monsieur. Naam. Ɓe wi'i, ñama kuy kin haaɗa, ɓiɓɓe ɓen haaɗi. Évidemment. Ɓen nay dongal maccuɗo. Naam. A yiya yawoɗa, kono wela jilaade. Surtout. Kala ko yiɗon, jiwon kono ta ŋalɗin o. Ok. So yii piiji ko fof no waɗde, wonaa fonndo wooti. Wonaa faande wooti. O debbo mo suttuɗon, wi'itiiɗo ko on dankaande ɓe. Debbo tan. Debbo o mo wondi, ɓe wondi e mum, mo wala. Ah, ok, leur marâtre. Ok, biro makko, oui, oui. Ɓen, na biro makko fof. Ok, awa, leur marâtre. Ñalande ɓe jibina. On annda e ñalande ɓe jibina. Ok. Ko wi'itiiɗo ɗon no dankaade ɓe. Ɓay on ɗon, kadi o watti yaade karmo. So yii piiji gono toon, ta ŋalɗin. Yo juwon tun, kono ta ŋalɗin o. Si waɗaali, haray min on, no woodi ko min mi yiyaali. Haray min ko mi toroto on. Ndaare, ko halluɗen ko haaldi men si firtaaki. Yo, o alaa e laawol amen fes. Kala ko yiɗo mo waɗa kadi, on debbo bonɗo ɗon woni okkugol mo e mum. On debbo bonɗo ɗon, sina Allah sali, sina Allah sali, oti ndaara yer ko wawata kon feere makko. Andala. Si Allah jaɓi. Non, moi, je suis pas là pour créer des problèmes entre vous, non. C'est une remarque que j'ai fait. Oya tuma mi arno ɗo, ɓay ka mi yewtama fii mi faalaaka min ni reproche ɗon la. Min kadi si mi ella e hoore ɓiɗɗo mon, je viendrai vous le dire. Mina papa, il s'agit de ta, ça, ça et ça. Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Monsieur, Oui. Ɗo, ɓe wi, turi no ɓuri taraɗo. Awa. Nani? Ok. Joni, en wallindira e fayin kadi. Awa, inchallah. Ni? Awa. Ne décourage pas. Nani? Y a pas de problème. On va se rencontrer au baptême là. Voilà. Ok. A baptême ɗon. Awa, awa. No gasa kaw makko, mi ni ɓe ar. Ok. Nani? D'accord. On va voir ce qu'elle a. Merci, papa. On kadi gunde en yeyta lan ɗo. An tigi ɗi ɗandi sinano o lerɗo na rayno mi naati. Awa gunde en yanan ɗo ni, ko kali fur ko woɗen ɗon fittugo. Awa wanjo. Gunde en yeyta lan. Sami mo ko nemi ha kujo. On no wayi? Baba. Eyi, jam. Jam to. Awa. Ko goɗɗo abbiɗa ɗo? Ko ɗum yiɗa. Eh? Min ko ɗum yiɗa. Min nano ya mettinana. Ay min o mo sutiɗa. Min o mo sutiɗa. Allah wujino beere e bireedi an o neeɓi. Ko mi faala non, na ɗingon haala. Hiɗa laba, tu es bien arrêté, tu es manzolable, ɗa moƴƴi tigi tigi o. Forme ma on hucci tun, huccu, huccu. Ah, an fi enen ɗo ɗiɗo. Et puis ko honɗum to faala, parce que haala ma kono sonjude lan, wonde fuɗɗike lan muuso. Si goɗɗo darniijo o ko haray ko wonɗum ɓaynaaka jaamiw ni. Ko ɗum ɗum mi faala ko ya haalu ko darnu ma ko ya acca lan ko mi darni ɗo. Fii ma welila. Moƴƴano. E satande mi wata. Na non kadi ya hutito, na ya hutito. Ay no mi juutiri ni, ay ka. Étage oy koy bambe to, ko min jeyi koy. Plan on koye an ƴetta. Sa ndaari la moƴƴa, haray no nandi. Si a jaɓi, acca mi wuja beere e bireedi ma on. A haalal ɗo tan ko fentuɗa ɗo. Soobeegoy fii ma on ƴettiila. Ɗum na haju anno. Min na pointira. Ih, a yiɗa mawɗo? Min numa na pointira. Mi landi ma si a yiɗa. Fatigue pas. Yiɗa mawɗo? Eh Allah. Honno ñaalananta? Est-ce que ça va? Ta ɗin ɗon fof ko mi landi ma. Tant pis alors. Si tawi a yiɗa mawɗo an. Allah. Min fii Allah ko ta ronkinan. Ko ɗum woni problème an ko on ɗum? Ko si tawi a yiɗa mawɗo, ara a yiɗa baabe ma. Ko mo ngacca ko quartier ɗiɗo. Hewtaali toon. Si yewti toon, ndaarino o uɗa darnaale mineeru fote bunni. Awa an kadi men a miijitaaki. An kadi a hulata, a sumata, a deƴƴotaako. Na ɗum alaa ko watti e ɗum ɗo e raɓɓe. Ɗum alaa e laawol ma. Min bete mi daraage. An noon ɗum ko wattiɗaa ɗo, Allah yo bandi, Allah yo bandi yanu e ma. Ko ɗum ɗon yami ɓuri faaleede. Bandi yo yanu e ma? A min ko mi bandi. Awa min ko mi bandi. Allah accitan. Min ko mi bandi. Si accitan lan ko mi créé problème. Ko mi bandi. Ko mi bandi. Accitan. Ko mi bandi. Wala football. Awa ko mi bandi. Accitan lan ka accitan. A wullata bandi nangi. Mi wulla fiyonno bandi no wula bandi. Bandi no wula bandi. To wattu wande kadi. Awa ɓay to a bandi min mi yehi. Moƴƴan ma ɗo. Mi jeejima accu jaɓa. Ke mi perdinte ñalla. Accu jaɓa. Hey kan. Mino jogii ɗiigoy. Accu jaɓa. Min ɗum ɗo fof no fanɗi yeeso. Je suis pas intéressée. Ah. Hiɗa waawi yawde. Hakkunde Allah ɗa metti fii. Ɗa metti fii fes. Na e laawol ma. Ko an oya suka yimani juɓɓen no seeri piri. Ɗum ko onon. Yawtun noy. On hettay. Ko suba ɓe acca ko quartier ji. Ko yiɗa o ɓe kulanno ɗaɓɓugol rewɓe. Kono min noon a yi'e accala. O kadi ari talan.